Seeno Paalel. Ngenndi Bambo Ba. Seeno Paalel wuro Jaawanɓe, Dummbo e Jigiraaɓe, Beele e Raflanɓe, Wasumɓe e Ñaanɓe, Leegel e Lommbiingo, Pale e Samba Jawli, Tati Saam leegal Jaawɓe, ɗo Jaawɓe mbaɗta Jaawanɓe. Kooten Leegel ari Ñaaƴa, Seeno Paalel e leɗɗe maamaaji. Dinndeewi Amadou Kumbel, Dinndeewi galle Ceerno, Dinndeewi galle Kisma, Ciliki Usmaan La, Ciliki Mbaare, Ciliki Bookara Baaba Kaaw, Ciliɗi Jama. Dinndeewi Diiri e Dinndeewi Kaaliidu Jibi. Ɓokki galle Jalluɓe, Bantiŋeewi galle Ñaŋɓe, Dinndeewi Saamanɓe. Dingiral Booli e Dingiral Baydi, Dingiral Jama e Dingiral Bawɗi, Dingiral Mbuttu e Dingiral Wasumbi. Seeno Paalel. Beelel Barooɗe e Beelel Boyuuji, Beelel Siiriingo e Beelel Gawde, Ɓuuɓa e Ŋaakooru, Fullanko e Yanndanko, Bilbasi Njaareende, Mburƴa e Lammaaji, Biidi e Maarooji, Sanndaga e Mballaaji, Ɓulli e Mbalkaaji, Weendu Puccu, Beelal Maamuudu, Weendu Ɓokki e Weendu Koole, Beelel Jadel e Weendu Pete. Ko ɗo woni Seeno Paalel, Seeno Manngo e Ñaaruuji, gural Ceerno Abdul Karim Daf, wela ndiyam moƴƴa ŋari ƴoggooɓe. Ko ɗo woni ngenndi Abdul Karim Ba, lollirɗo Bambo Ba. Alhaji Bambo. Seydi Diallo, a weltanaama Ceerno Abdoulaye Diallo, ɗon ne waɗi fayida no feewi. Kadi Ceerno Abdoulaye, ko weltaare mawnde. Oɗo sahaa jooni eɗen njokkondiri e banndiraaɗo debbo hono Sohna Kajji Wadda, debbo mo haa jooni rufi aawdi. Eɗen ngondi ɗo haa jooni e O huccit. E noon tigi e ceerno men, Ceerno Samba Ly, ne wondi e men haa jooni e dental ngal. Ko weltaare mawnde. Ceerno Abdoulaye, no wiyetee ni, hannde ko mbelema waɗi mi ngadda beño. Ɗum noon mi accu a tan jokka golle seeɗa. Oɗo sahaa jooni ko mi ƴettuɗo tan sige, gertogal no worno tan nanngu mbaɗmi haɓɓere, mbaɗmi noppam mbeɗa noflo, mbeɗa hetto ko haaletee ko, ne waɗi fayida no feewi, Seydi Diallo. Jaaraama Alhaji Bambo Ba. Kajja Waddu kala ko joginɗa addu. En calmini Ceerno Samba Ly, gorko mo Bulɓe e denndaangal.